بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بندرابي جول بمصيب بهتره بيو ترميدن أدواء البيان يو ترميدن الوصايا النبوية تقلن جتن الله سبحانه وتعالى جول دن النبي ميدن محمد صلى الله عليه وسلم إن شلمني دندانغل سيرنا بن جوري مدومن en calmini dandangal jinnaɓe en juurima ɗum, en calmini dandangal musibɓe almuɓɓe en juurima ɗumen. Ko noonne kadi yewtere meɗen alwasaya nabiya gardingol mawni meɗen Aboubacry Thiam eɗen calmina fof, eɗen juuro fof, eɗen ñagono fof Allahu subhanahu wa ta'ala moƴƴere. Bandiraɓe julɓe, en jetti jomiraɗo subhanahu wa ta'ala. Eɗen gonde dental meɗen Nurul Islam e gardugol ceerno Ahmadu Ali Iso hafidahullah e dendangal seernaɓe ngal ɗo dental, asatise en ɓe dariɓe juɓɓudi ngal ɗo dental, ko wayno miñimen ceerno Demba Ndiaye, a yetti Saïd Oumar So en, Maître Oumar So en, ceerno Youssouf So en, ha yetti Day Nyangadu en, ha yetti Ismaïla Ndiaye en, Idriss Ibn Youssouf en, kamɓe fo ɓe calminama ɓe juuram ɓe ñaganama Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴere. Ko noonne kadi eɗen gonde dental meɗen majmuatu ɗullabul ilmi, eɗen calmina dendangal wonɓe ngal ɗo dental, tengti noon e musidɗo meɗen ceerno meɗen ɓinene meɗen Oustaz Ousmane Saïd. Ko noonne kadi e multaga Cheikh Abdullahi Thiam eɗen calmina fof, eɗen juuro fof e multaqal Islam, ha yetti dental sunna boyinnaji, dental Islam ndulmaji, e dental sunna e tawhid ngawle, ha yetti madrasatu ahlu sunnati wal jamaa e musrif majmuo woni ceerno Ibrahima Ba, kamɓe fo ɓe calminama ɓe juurama. Eɗen ñaago Allahu subhanahu wa ta'ala tedduɗo towɗo nannuɗo men e nduɗo lewru, yo Allah rokku men, yo arziqini men en hoorde ndu ñalawmaji ɗi, o rokka men cellal darade jammaji ɗi, o newnana men geɗe ɗe poɗɗen wadde e nder lewru ndu. Eɗen ñaago jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ñagateɗo jaɓa o, eɗen mbiyamo ken looɓe en mbawa haydara, en ngala haydara, ken hewɓe bakkatuji, en qirrima bakkatuji meɗen, yo yaafo men, yo ittan men oɗo waba e oɗo lo bala, ha mbawen ruttade kadi e dewe Allah meɗen e jumaji meɗen. Eɗen gandi ala ko ɓuuri musde julɗo wasde julde aljuma, walla wasde juloyde e dental. Addi ɗum noon nde tawno woodi bewɓe, woodi murtuɓe, Allah subhanahu wa ta'ala holli ɓe kamɓe yo ɓe mbawi, aɓe jogi, aɓe kewi doole, holli ɓe ko wa anna al quwwata lillahi jamia.
ngari sabino yogay mabbe hande ma wa honani be biyar mako ala fina tan airport hay gor ala hen avion diwara batoje njahra otoje njahra ekolaji udde biroji udde ha dum be gongden tan dum de kon non hankari alhamdulillah be ngandi makka ko gawri nyawno sa ari wonande kefero ko lepte kono wonande juldo ko betu ko jarrabu ya dum wadi gongden be Allah be subhanahu wa ta'ala dum beden dum en ko imanagal e gongden de Allah e andudo ko Allah tan woni Allah a dokkudo meden en naate ndudo lewru beden do wuji eden nyaago Allah subhanahu wa ta'ala eden labbina no dewal Allah ngal amana jo o jaabo men o yurmo men o yaafo men bandiraabe julbe en naate ndudo lewru korka no mbiden ni yo Allah rokku men daraade ndu en calmini non gardinowo yewtere meden wasaya al wasaya nabawi woni mawni meden Abubakar Thiam eden nyaagonombo Allah subhanahu wa ta'ala nde Allah junnata balɗe ɗe moƴƴina battane ɗe kanko e wallidiɓe makko e technicien ji makko e gardiɗo radio ngo nde Allahu subhanahu wa ta'ala barkinantamo taaɓe taaɓeteɗe ɗe yo Allah ren en yo Allah dandu en yo Allah faabo en ya rabbal alamin bandiraɓe julɓe no jiruɗen ni oɗo zamanu ina yiilo ina yaha ñalawmaaji ina njaawi en ji wadde hitaande meɗen inden inde taggaama lewru par lewru haa yettiima en tombinooma koɗo tedduɗo Allahu subhanahu wa ta'ala yettiniimo on woni lewru korka ndu joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala wi jippini hen alqur'ana ko peewal wonande yimɓe no wiri ni chahru ramadan alladi unzila fihi alqur'an bandiraaɓe julɓe ngannda chahru ramadan ko chahru rahmati walmagfira walitq min alniran chahru taubat wa ijabatu dawat wa iqalatu al-atharat shahrun tusfadu fihi aw tusaffadu fihi shayatin wa tughlaqu abwabu al-jahim wa tuftahu abwabu al-jannah wa yunadi munadin kulla layla ya baghi al-khayri aqbil wa ya baghi al-sharri aksir شهر يفرح به كل مسلم مهما كان حاله فالمحسن يزداد إحسانا وإيمانا والمقصر يستغفر ويبتغي فيه من الله رحمة ورضوانا فهو شهر خير وبركة وإحسان على كل المسلمين بنراب جولبه ندودو لورو كوركا كيروان لورو يرمان lewru kafrangal joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala lewru dimɗugol e jeyngol lewru tuubu buya lewru jaɓeede kadi dow wuuji wadde ndu waɗen hen ko heewi lewru neɗɗo wurtana hen pergete muɗum lewru ndu nganndanɗaare ma ne togge e toŋnge hen seeɗa neeji haa tiiɗa lewru ndu nganndanɗaare ma ne udde hen damude jahim uddete hen damude aljanna Allah nela noddowo ina nodda ina wiya ee ɗaɓɓowo moƴƴere huccita koye moƴƴere ari kono an ɗaɓɓowo bonande raɓɓe kino bandiraaɓe julɓe nduɗo lewru ina welto hen kala julɗo mahma kana haaluhu kala julɗo no wawi waade ina welto e nduɗo lewru almuhsinu moƴƴinowo yasdadu ihsanan kañum nena ɓeydo yonnude
e moƴƴinde ko moƴƴinanno ko wa imanane gonɗingol Allah. Ɗum waɗi fal muqassir julɗo daɓɓe kineɗo yastaghfir, kanko no imsinto e Allah. Wa yabtaghi fihi min Allahi rahma, wa ɗaɓɓa e Allah subhanahu wa taala yurmeende, wa ridwan e welu Allah. Bil ikhtisar bandiraɓe, julɗo fo sahru khairin wa baraka wa ihsanin ala kulli lmuslimin. Lewru unduni lewru ndu gandanɗa arema ko lewru moƴƴere, ko lewru barke, ko lewru moƴƴinde e kala julɓe ɗo mbawi wonde. Bandiraɓe julɓe, nduɗo lewru woni ndu nelaɗo wi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, man samahu imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddam min zambihi wa man qamahu imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddam min zambihi. Fiha laylatul qadri, fiha laylatul qadri hiya khayrun min alfi shahr, man qamaha imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddam min zambihi kama sabata bidhalika alkhabar an an-nabi sallallahu alayhi wa sallam fi sahihayn sahih al-bukhari wa muslim. Lewru undani bandiraɓe julɓe, kala mbo horinde wondude gonɗinde, wondude ɗaɓɓude welu ya Allah e ɗaɓɓude baraji ɗo Allah, Allah yaafo ɗum ko yawtuno ko e bakkatuji muɗum. Lewru undani kala mbo darindu wondude gonɗinde e ɗaminade yurmede Allah e baraji ɗo Allah, Allah yaafo mbo ko yawtuno ko e bakkatuji makko. Lewru undani ndu waɗi jamma goto biyeteɗo laylatul qadri, jamma hoddiro. O woni jamma ɓurɗo moƴƴude ujunere lewru, so tawi a hoori hen Allah jaɓanima firtika dañi baraji ujunere lewru. Ujunere lewru bandiraɓe julɓe ko duuɓi capanɗe jeetati pawɗi. Lewru ndeni kala mbo darindu wondude gonɗinde e ɗaɓɓude welu ya Allah e ɗaɓɓude baraji ɗo Allah, Allah yaafo mbo bakkatuji makko ko yawtuno ko. Ɗum ɗo tabiti oɗo khabar ƴettaɗo e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam garɗo e sahihul bukhari e sahih muslim. Bandiraɓe julɓe, azamul qurbat fihi sawmu alladhi iftaradahu llahu taala tahqiqan littaqwa faqala subhanahu wa taala ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Bandiraɓe julɓe, ko ɓuri mawnude e ɓatta ko neɗɗo ne ɓattoro Allah woni korka ko gandanɗarema Allah farli e dow ma gam jojjinde daña kulol Allah subhanahu wa taala. Ngolo ewni julɓe ngolo wi farlama e dow moɗon korka, comme no farlirano e ɓen adiɓe moɗon amana jokkulon Allah. Aboubacry fowo shahru tarbiyatun nufus, nduɗo lewru woni lewru ne hoori pittali wa tazkiyatiha, laɓɓinoru pittali ɗi. Bandiraɓe julɓe, nduɗo lewru ramadan kayru woni saharul qiyam wa tarawih wa zikr wa tasabih shahrul birri wal ihsan wal adfi ala al fuqara'i wal muhtajin shahrun ja'alahu llahu misbaha al am wa wasidati nizam wa awsada arkani lislam anzala llahu fihi kitabahu wa fataha littaibina abwabahu fadduau masmuun wal amalu marfuu wal khayru fihi majmuu tustaru fihi luyub wa tughfaru lzunub wa talinu lqulub وينفس الله عن الهزين المكروب في صحيح مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال ورمضان إلى رمضان مكفرات لما بينهن إذا اجتنبت الكبائر. بندراب جول بمير اندودو لورو كيرواني لورو نهورو في التالي لورو لب نورو في التالي. Lewru ndu gandanɗarema ko lewru daraade ina rewa Allah. Lewru ndu gandanɗarema ko lewru naafilaji kewɗi gona e wadde julde jamma, ɗum woni at-tarawih. Eɗen mbaɗanno ɗum e jamaaji hikka Allah addi haɗande
en dañi natto en mbaɗani ɗum. Kono han kadi mo waɗatano ɗum e nder jama mum yo waɗ ɗum e nder galle muɗum fof ko baraji woɗɗodirani bandiraɓe julɓe. Oɗon gandi nelaɗo Muhammad alayhi salatu wassalam o juuli e jama nafile, kono o juuli e galle nafile, ɗacci bo mo ɓurni neɗɗo o juula e galle muɗum. Ngati nde o yalti e ñalawma gadiɗo mo juulna nafila korka, yimɓe hewɓe ngari, nden ngari laawol gongol padi ko juuti o arani, o wiɓe ey mon yimɓe, mi andi darande mon nde dari ɗon ɗo gonɗon ɗo, kono han min mi juuli gayennene, mbeɗe wiya mon onon ne juule e galleji moɗon. Ko ɓuri moƴƴude e juulde neɗɗo o ko nde o juuli e galle makko so wona farilla. Ayyuhannas sallu fi buyutikum fa inna afdala salata almar'i fi baytihi illa almattuba. Ey mon yimɓe, juule e cuuɗi moɗon. Ɓuri moƴƴude e juulde nde neɗɗo ne juula koye galle muɗum so wona ko farla bandiraɓe julɓe. Ni woni komi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Hadis garɗo e mo wappa nelano wiya sallu fi buyutikum, juule e cuuɗi moɗon. Wadde alhamdulillah eɗen juulanno toon, ngantu waɗi haɗande waɗi juule ne galleji ɗi. Gardinen hen goto e nder galle o, walla an mawɗo galle sa ardima julna ɓesgu o, julna suddiɓe ɓe e sukaɓe ndendinaɓe, son kaljiri ko mbawɗa yewtinde ruttinde ɓe Allah jewtanaɓe sa haljiri duwaɗa. Ɗum ɗo kadi ko hunde moƴƴere. Wadde lewru nani ko lewru nafila, ko lewru ndu gandanɗarema ko jangtowol Allah, tengti noon e wadde istighfar, yafnade Allah, imsinade Allah yo Allah yaafa en. Ngati sen imsinima e Allah yo Allah yaafa menen irrima bakkaruji meɗen. Amanna jo jomiraɗo yaafa en subhanahu wa ta'ala, aɗa kanko woni biɗo o, ma kana Allahu mu'azzibahum fahum yastaghfirun wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu yu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah wi leptata nelaɗo taw ina wande mabɓe, kono noon kadi leptata en taw eɗen imsinoɗo Allah subhanahu wa ta'ala. Wadde imsinoɗen e Allah ko heewi, qirroɗen bakkatuji men, ñaagoɗen Allah kollenen mbawa haydara en ngala haydara ken looɓe, yo yurmu men o yaafo men. Ya rahmanur rahim irhamna ya rabbi, irhamna ya rabbi, irhamna ya rabbi. Bandiraɓe julɓe, lewru ndu ko lewru jangtowol Allah. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku walul hamdu ala kulli shay'in qadir. E ko nandi hono gandi wiide ni enne nelaɗo wi, so tawi a wini laabi temedere lam yaati ahadum bi afdala mimma jaa bihi, hay goto wawa wadde ko wayno ko mbaɗɗa ko ni, hay goto wawa addude ko foti noon gadduɗa ko. Firti ko baraji kewɗi gooni hen ennene. Ko noonne kadi ko lewru tasbih, wiide subhanallah. Ɓaade wonti nelaaɗo wi tan man qaala subhanallahi wa bihamdihi qurisat lahu janna nakhlatun fil janna, mbiya hono ni. Wadde kondu saharul birri, kondu lewru ɗiggere wal ihsani e moƴƴinde wal atf, wal atfi, ko noonne kadi e newade alal fuqara e wasɓe wal muhtajine e hatujin. Mbaɗa moƴƴere fewde e miskineɓe. Tengti noon en jeeyi ko jippi e men ko, hewɓe goram hande nan jooɗi ala ko mbaɗi, wawnoɓe yaade bandiraɓe julɓe jaha nawa marsindisiyal mumen, jaha e luumo jeeya kattama. Wadde firti ko natti dañje ko ɗum nin.
gono de jaggude ndamiron mudum ya hayewe duggere dugga hen hatta firti wonde ko dum wari hande dem biya kala neddo do woni oto paden tan e laamu bandiraabe julbe goto e meden kala do kodda do e be koddudaabe ade sebori dumen eto jewde ko badda feewde e mumen ngam wallede dumen ndanya hen baraji ha heew goto e meden fo so wadi ni bandiraabe julbe hay sinno laamu adnaani men maawod no way tinno dene dum don ballondirene dum don kala gondo e wuro wonko Allah rokkuma yewnde do hitande no wayni ko Allah jippini ko e caɗele gondade de ƴeewa ko jogiɗa gitta hen ko sebori ballita ɗum hoddiɓe maɓe koddudaɓe goto foof so waɗini e wuro ngo woni ngo ma Allah subhanahu wa taala ittan min alay saago jurmodiren ne laaɗa wi irhamu man fil ardi yarhamukum man fi sama sen jurmodiri tan e koye meɗen Allahu subhanahu wa taala yurmo men ɗum noon jurmodiren tengte ɗum ɗon wadde nduɗo lewru ko lewru moƴƴude e miskineɓe newade hatojinɓe lewru ndu Allah waɗi kañum woni lampa ko gandanɗa hoorema kaaɗo de ko lampa hitaane nde lewru ndu gandanɗa arma kayru woni hakkunde jokli l'islam Allah jippini hen deftere muɗum udditani wonande tuuboɓe fewde e muɗum damude ɗe tuuɓe duttuɗen Allah Allah udditi damude ɗe nduɗo lewru fa du'au masmuu Allah ina nana hen du'a o jaabo ɗum wal amalu marfuu gollal ngal golluɗa hen fo Allah ne ɓamta ɗum fewde e muɗum ko noonne kadi wal khayru majmuu moƴƴere ne rendine wonandema hen lewru no gandanɗarema tustaru fiha al uyub ayibaji ina cuure hen wa tugfaru zunub bakkahuji ne kafre hen wa talinu lqulub ine newo hen ɓerde wa yunaffisu llahu an lhazin almakrub Allah subhanahu wa taala ittana o mo gandanɗarema ko gondunoɗo e tampere gondunoɗo e sunnoji ittana ɗum sunnoji muɗum comme no arini bandiraɓe julɓe e sahih muslim bandiraɓe julɓe ɗuɗo lewru bandiraɓe julɓe mbiɗen ɗum waɗi wine laaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ramadanu ila ramadan mukaffiratun lima baynahunna ida ijtanibat alkaba'ir ramadan lewru kork fewde e lewru kork ina hafre hen bakkaruji gonɗi hakkunde muɗum so neɗɗo woɗɗitin bakkaruji mawɗi ko wayno shirku en ko wayno zina en ko wayno nguyka en ko wayno bakkaruji mawɗi ɗi gandanɗarema Allahu subhanahu wa taala harmini ɗum sa woɗɗima ɗum Allah yafama ko heddi ko ɗum waɗi bandiraɓe julɓe nduɗo lewru kayru woni événement moƴƴere tinnoɗen hen ñoroɗen ngam Allahu subhanahu wa taala newnana men moƴƴereje muɗum ɗi Allah jabano meɗen duwuji meɗen tinnoɗen e darade nduɗo lewru e heblade e nduɗo lewru ala kulli halin ndaroɗen e ñagade Allah subhanahu wa taala e wallinade jomiraɗo subhanahu wa taala e nduɗo lewru bandiraɓe julɓe ɗum ɗo wonno gardidi nde jiɗɗen ardin ko haɗi ade meɗen arde masalan e toɓɓere meɗen woni alistidad li duhuri madrasati siyam bi asiya kasira ene jeeya hen attawbatu nusuh min jami zunub woni tuubo buyal laaɓɗo ha nande laaɓndeeru e dendagal bakkaruji ko noonne kadi al istidad bi musalahati aljami wa nisyani alkhusumat tinnade e waddude moƴƴere moƴƴitinde hakkunde ma e foof en e yejjidde dendagal dukoji gonnoɗi hakkunde ma yimɓe ga ha mbawen wawridde jurmodiren Allah yurmo men
ko nonne kadi heblade e jokkude enɗam muɗum kom ko fuɗɗir en ko bandiraɓe julɓe. Bandiraɓe julɓe, so wiyama jo heblade lewru korka ndu e gueɗe kewɗe ene jeeya hen attawbatun nusuh min jami'i zunub, tuuba boyo laaɓɗo ha nande laaɓnderu e dennangal bakkatuji. Ko nonne kadi musalahatel jami, moƴƴitindirde hakkunde ma e yimɓe ɓe, wa nisyanil khusumat, yejjidde kala duhoji gonnoɗi hakkunde ma e yimɓe, silatul arham, jokkude enɗam ɗam Allah yamiri yo jokke, wattaqullaha alladhi tasa'aluna bihi wal arham. Te nelaɗo wi arrahimu allaqatun bil arsi taqulu man wasalani wasalahu llah wa man qata'ani qata'ahu llah. Allah nan yoyri enɗam ɗam to arsi, eɗam wiya kala mbo jokkimi Allah jokka ɗum, kala mbo tajimi Allah taja ɗum. Bandiraɓe julɓe, ko nonne kadi sen mbi ko adi fu attawbatu annasuhu min jami'i zunub, ko anda hen musibɓe julɓe anna zunuba thaqil, azunubu tusaqilu labda an fili ta'at wa taj'alu qalbahu ghafilan da'at rabbil ardi wassamawat. Bandiraɓe julɓe, comme no jomiraɗo wirini e suratul mudaffifin, kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Bandiraɓe julɓe, no andira wonde bakkat ko hunde teddunde e neɗɗo, bakkaruji ene teddina maccude Allah e gollude ɗoftade Allah, waɗa ɓernde nde ko nde welsindide ga ɗoftade jeyɗo leydi ndi e kammuji ɗi, gati addi ɗum ko ɓernde nde nde waɗi komat. Ɗum waɗi fa ida taba al insan khaffafa hamluhu wanjala qalbuhu fa yadkhulu madrasata siyam fa huwa khafif fatakhaffu alayhi alibadat وتحبب إليه الطاعات فيصار إلى الخيرات ويتمنى أن لو كانت السنة كلها رمضان. ستبيتو بيناتو بنجرا بجول بي هيا دنغل مكو لاب برن مكو وناهي دود الكورك ومبوني كويدو e on waktu hoyay makko dennangal dewe Allah ɗe o waw ɗum wadde, kono so tawi tuubuya ala fof tedda e makko ngam bakkaruji. So tawi o tuubi o jaɓanama, Allah yidna fewde makko ɗoftade Allah, o yacco fewde moƴƴere, o wooɗe hani no nduɗo lewru ko hitande, o wooɗe hani no nduɗo lewru ko hitande. Wadde wa tawbatu ana zunub, wa tawbatu ani zunubi rujuu ila sittir al uyub wa allami al uyub. Ɗum woni mabda tariqi salikin wa ra'su mali al fa'izin wa awwalu iqdami al muridin wa miftahu istiqamati al ma'ilin wa matla'u al asdifa' wal ihtiba'i lil muqarrabin. Bandiraɓe julɓe, tuuba buya ga bakkaruji, comme no wiri ɗum Imamul Ghazali e Ihya Ulumuddin, ko ruttade fewde e sittir woni jomiraɗo subhanahu wa taala, curowo aybaji nde Allah surata aybaji meɗen, duttoɗa e makko, duttoɗa e ganduɗo ko wirni. Ɗum ɗo woni fuɗɗode laawol naatoɓe, yidde naatde laawol Allah. Ɗum ɗo woni hoore jawdi ala kulli haalin ɓe gandanɗa hoore ma ɓeeɗo ko daɗɓe. Ɗum woni arwande jiɗɗo aarde ina yiilo Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗum woni coktirgal ngal gandanɗa hoore ma, kañum woni poccugol ɓeɓe gandanɗare ma ko oñil. Bandiraɓe julɓe, ɗum waɗi jimowo o wi ya zalladi ma kafahu zambu fi rajabin
حتى أتى ربه في سحر شعبان لقد أزلك سحر الصوم بعدهما فلا تثيره أيضا سحر إسياني فلا تسيره أيضا سحر إسياني واتل القرآن وسبح فيه مجتهدا فإنه سحر تسبيح وقرآن كم كنت تعرف ممن سام في سلف من بين أهل وجيران وإخوان أفناهم الموت واستبقاك بعضهم حيا فما أقرب القاسي من الضاني دراب جولب وفي يا ذا الذي إيماء ما كفاه ينانم الذنب بكار في رجب رجب حتى أسى ربه هاء وفي جومك في شهر شعبان إن دولور شعبان فأمنون كم جوني لقد أزلك ببنيم سحر الصوم لور كورك بعضهما شقل دي لبديد وين رجب الشعبان فلا تسيره وروا لور كورك أيضا كنم نسحر إسيان كل ورقو في الله هل نبتان جولد وطل القرآن جنوى القرآن وسبه فيه مجتهدا سبهن هنا ننجو مرادو أدتيني نغتن دولو لور كورك فإنه نكير سحر تسبيه وقرآن كنو لور شبهن قل كنو لور جنوى القرآن كم كنت تعرف ممن سام في سلف من بين أهل وجيران وإخوان أفناهم الموت واستبقاك بعدهم حيا فما أقرب القاسي من الداني كم كنت نفر الله لا تعرف لأندي ممن سام بين هورنوب في سلف كبوي من بين أهل حق لكريج وجيران أهديب وإخوان أمسيب أفناهم الموت هوبني بمايد واستبقاك الله هدما بعضهم يغاي مب حينا داوري غورد كون فام فما اقرب القاسي كاويس كو بالليني غودو من الدانيا بالليل فيرت تان كو انني كامبي بي جهي كون انني ورف فام كام اني هورما اوداني ياد بندرابي جولبي دوم ودي فتح الله لعباده بابا عظيما لمن اراد ان يتوب الله سبحانه وتعالى أدت دم المنغل وننده أون جد توب بويا عند الله سبحانه وتعالى جبان تنبو حديث قردتو يطبراني كبير سيخ الألباني رحمه الله سلتني بو صحيح الجامي حديث بطدو وجناجد إلي اتهم جري شفان دي جيد دي جيد دي حديث صفوان ابن عصالم قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم علينا فأنشأ يحدثنا إن للتوبة بابا أرض ما بين مصراعيه ما بين المشرق والمغرب لا يغلق حتى تطلع الشمس من مغربها ثم قرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم يأتي بعد آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا يعني أن أمر قبول التوبة حي والناس في سعة منه ما لم تطلع الشمس من مغربها فإن بعض سيئته ما ذكر لا يتضايق عن الناس إلا أن يغلق بندرابي جول بي اودو حديث وبي كانكو صفوان يلتينو امين نلاد صلى الله عليه وسلم وفدي امبا ياوتانا من وبي بامي كوي دمال توب بوي كو دمال جاجنغال ما وينو فنانغي هيرنانغي لا يغلق نغال سكراكي حتى تدلو الشمس حاجل لتو نانغي من مغربي ها هيرنانغي مولوم funnange nge darortono pinen tan nange wasi yeton nge da fuddo fungo fudira hirnange nelado wi non yawma yaati ba'du ayati rabbika o jangi ay gardo suratul anam nyalawmo bo ari yogay kaawisaaji jome e mandeji dido ne mandeji akhiriz zaman
la yanfa'u nafsan imanuha nafara fittandu gongdingol mudum baade ko on waktu lam takundu latno amanat min qablu ko adi dum don aw kasabat wala ndu fagiri fi imaniha imanagal mayru khairam majjere firti tan ko wande yemirore jabede tubu buya wala ko faare tubu buya ko hunde newinde yimbe be ene ngone yaajende e mudum don do jellitaake nange ge hirnaange mudum damal ngal ne yaaji tengal faadra ga yimbe be so wona tawngal soke dum wadi bandiraabe julbe tuben ndottodene Allah subhanahu wa ta'ala tuben ndottodene Allah subhanahu wa ta'ala tuben ndottodene Allah subhanahu wa ta'ala hadis Abi Hurairah radiyallahu anhu garbe sahi muslim o inalaru sallallahu alayhi wa sallam wi la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min wa la yasriqu hina yasriqu wa huwa mu'min wa la yashrabu al-khamra hina yashrabuha wa huwa mu'min wa at-tawbatu ma'rudah ba'd sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nelaade meden Muhammad sallallahu alaihi wasallam wi jinnata jino wa tuma ndew jinna nde taw ombo woni gong dindo Allah ala nde wadah dum de imanagal yalte makko wala yasriqu hina yasriquhu mu'min o wujjata tuma ndew wujjata nde ombo woni gong dindo Allah wala yashrabul khamra wa yarata sangara hina yasrabuha wa huwa mu'min tuma ndew yarande sangara o woni gongdinda Allah wo inon pamon wa tawbatu ma'rudatun ba'd tubu bu yiko ko arnda cagal majjum qadi iyad rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'ah wa mahala sarhu muslim linnawi wa bi ashara ba'dul ulama ila anna ma fihi إلى أن ما في الحديث تنبيح على جميع أنواع المعاصي والتحذير منها فنبه بالزنا عن جميع على جميع الصحوات وبالسرقة على الرغبة في الدنيا والحرص على الحرام وبالخمر على جميع ما يصد عن الله تعالى ويوجب الغفلة عن حقوقه وبالانتهاب الموصوف عن الاستخفاف بعبادة الله تعالى وترك توقيرهم والحياء منهم وجمع الدنيا من غير وجهها والله أعلم وبي كان قاضي إياد رحمه الله أن بنجو فيما يؤدو حديث واندكو واني أؤدو حديث في الدنيا يمب دنانغل قو في الله مبادي جمودم إرينتين ددوم wa inna la darentini men findini men ko faate zina e dennangal kala tuyoji wo yo rentini men kadi o findini men ko faate nguyke kala ko neddo ina reerda e aduna e reerdude e rendinde jawdi o findini men e sangara kala dennangal ko ina falo ga Allah subhanahu wa ta'ala nde tawno kanyum woni ummul khaba'is kala ko boni ko kanyum woni nena mudum wo yo findini men e sangara eden nangal kone faroga Allah ine waddina neddo kadi welsade welsindade kadi ga haqqeje Allah subhanahu wa ta'ala tubu bu yabandirabe julbe at-tauba at-tauba wi imam an-nawawi rahimahullah wa qad ajma'a al-ulama radiyallahu anhum ala qubuli at-tauba ma lam yughargh فعلى الإنسان الناسه لنفسه أن يبادر بالتوبة ويغتنم الفرصة قبل أن يغلق الأبواب ويكانك إمام النووي رحمه الله هوري أن بفوف توب بوين جابي لون دونت دو يهاني هانغان دار معروه مكو يتيمي هلقوم مكو
wadde ko waddi neddo laabando hore mudum redu ko yo yaaccoy tuubdo rutto e Allah wana hay ndudo lewru o mo tuubani Allah tuubu ya laabda hanande laabnderu o aldinoro taama ko ko adi hade damude de uddede bandiraabe julbe heddo shurutut tauba dum en jangi dum e akhdari shurutut tauba sardi gadido ko labbinande Allah subhanahu wa ta'ala ko batta ko ahulirani mana bakkaro o enne so wana Allah subhanahu wa ta'ala kulda hen wana ko jogori jengitaade maada sa wadi dum dum woni labbinande Allah sardi dimmijo do foda an tuubobo o e ga goful Allah awanta artude maggol sardi tatabijo nimsa kadi e gollude bakka e ko golluda ko bakkaro nimsana dum sardi nayo bijo taw wonta ruttaade fewde o do bakkat sardi joye bijo ndutta hakkeji di fewde juumumen ha taw a horata wala njula wala ndalara jamma wala cakkoda refti bakkotuji maadi totte on mo gandandare maade joganino dum hakke wadde dum woni ko wi imam an-nawawi rahimahullah ajma al ulama ala qubul tauba ma lam yugharrid ma dama ruho yattake hulquma andu fokawri sa tubi ma Allah jabani ko non kadi wadde ne waddi kala juldo yo tub wa yaccho e tubu buye enen fo tuben dottane Allah ngatene laade wi kullum nadama khata wa khairul khata'ina tawwabun bani adam en foko jumobe ngofa Allah kono buri mojjude wofobe njumobe ngofa Allah ko tuubobe ndutto e Allah wadde sardi gadido e sardi yeji tuubu woni labbinan Allah do fay bakkar hoy gofidi nimsita ga bakkar mo bannuda o a wonta ruttade hen pellita kadi ne nimsida e bakkar o a wonta ruttade e bakkar o ko heddi ko jeybijo an yuraddal huquq ila ahliha ndutta bakkar hoji di fewde joomen hatta la tasum wa tusalli wa taqumu al-layl wa tatasaddaq summa tuhda kullu hasanatika liman kana lahum indaka mazlama ndutta haqeji di fewde joomen hata wajulaha ndaroda jamma cakkoda refti summa tuhda kullu hasanatika kala mujimada liman kana lahum indaka mazlama bo tonyida mo joganda haq dum wadi ari hadis selluda hadis garo sahih muslim hadis abi hurairah radiyallahu anhu nalaru meden muhammad sallallahu alaihi wa sallam wi innal muflisa min ummati man yati yawmal qiyamati bi salatin zakatin wa yati qad satama hadha wa qazafa hadha wa akala mal hadha wa safaka dama hadha wa daraba hadha fayuda hadha min hasanati wa hadha min hasanati fa in funiyat hasanatuhu qabla an yuqda ma alayhi اخذ من خطاياهم فضرهت عليه ثم ضرها في النار نلال صلى الله عليه واله وسلم انام دينو صحابه به ماتودو غاندي پيلي سادو پيرتودو بي مبي كامبي صحابه به دي غاندي پيرتودو كو اون مو غاندان دا هورما على خالص على ماتيريال مانا كو جولانكو وانو ولا كو جومبيتيكو وانو جوني نون regle dawi be jiyani khalis be jiyani bagas be jiyani material be bi ko o mi ngande pertudo nelaado sallallahu alaihi wa alihi wasallam wi innal muflisa min ummati pellisaado pertudo leñulam woni man yaati yawmal qiyamah woni on garaw nyalawma daranga o adda bi salatin julde wa siyamin wa adda korka wa zakatin wa adda asakal wa yaati wa raqada shatama hadha o yenni o wa jettima o wa qadhafa hadha wa tukki o wa akala mala hadha wa nyami jawdi o wa safaka dama hadha wa rufi jijam o wa daraba hadha o fi o e on waktu fayuda hadha o mbo wanno kanyum ne totte min hasanati ya mwji maku wa hadha gotno mbo wanno min hasanati ya mwji maku fa infuni yat satawifani yat fagasi hasanatu hu mwji maku qabla an yuqudha ku adinda nyawate ma alihi kuwane do maku
أخذ جاك من خطاياهم بكرو جب وانو بي فضوري حتى عليه ورلي دومكم ثم رفت دوري كانكو أودونو ورلي في النار جنغل والإياذ بالله waddeku dum do woni jobdi o mo gannandara mako badowo jiyabe Allah dum wadi ne laado Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hadith gardo Bukhari o wi hadith Abi Hurayra ta joni man kana lahu mazlamatun li akhihi salam man kana lahu mazlamatun li akhihi min ardihi aw shay فليتحلله منه اليوم قبل أن لا يكون دينار ولا درهم إن كان له عمل صالح أخذ منه بقدر مظلمته وإن لم تكن له حسنات أخذ من سيئات صاحبه فهمل عليه وهذا حديث أبريم إمام البخاري حديث أبي هريرة صلى الله عليه وسلم كلام بغن دارما لا تنوما إن يبوناني دوم توانيانج وانا دي مسيد دمودم نجوغني مسيد دمودم توانيانج fohi koy kaakol makko walla koy bandu makko walla hunde waawnde e makko wonde fof falyatahallalhu yuwad fero daktina dum minhu alyawma hande babla an la yakunu ka adi hada larade dinarun mbudu dinar aw dirham walla ko dirham in kana lahu amalun salih so tayyomu jegi gollal modjal ukhida jagge minhu e makko be qadri mazlamati fadde ko tonno ko totte mbo tonno wa in lam takun lahu hasanat su'ala na moji ukhida jagge min sayyiati warodde e bonande sahibihi musiddo makko bo tonno fohmi lahi dum werle do makko bandirabe julbe wal kalamu an at-tawbati kathir walakin kayla atilu wa nahnu fi mawdi isara la itala wal hurru labib bil isharati yafham bandiraɓe julɓe haalde e tuuba buya ina heewi kono tan hade men juunnude yimɓe ɓe gonɗen koye nokku joofaade tan wona juunnaade ko wiyete ko al hurru labib bil isharati yafham dimo joom haqqille so joofama tan o faamat bandiraɓe julɓe so tawi en jawti e toɓɓere meɗen ɗimmire to bange hebranade ngal ɗo duɗal korka woni bi musalahati aljami' wa nisyani alkhusumat mbaɗa fewre ha jafodira e dendangal musidɓe ma julɓe ɓe caɗele gonno hakkunde moɗon ɓe ɓerɗe gulno hakkunde moɗon ɓe dugdunoɗa ɓe toñodirnoɗa ɓe kamnoɗa ɓe mbaddunoɗa mbaɗa feere ha mbawrtan musidɗo julɗo tinno hada tampinde hoorema e korka e dewal Allah taw a ruttani haqqeji ɗum noon wadde wat feere saɗa hoora dutta haqqeji ɗi tinno kadi daraade e wawride musibɓe maɗa juul mbasa tikkudirde mumen ha taw arndataake golleji an wiya golleji maɗa jettaki taw ala ko woni sababu muɗum so wona bi sababil hijri wal khisam so wona aɗa woppodira e jomumen aɗa ferodira e mumen goto fo aɗa woppi ɗum aɗa dugde muɗum on kaldata ɗum ɗo ina haɗa korka jaɓere wal iyadu billah ɗum waɗi Allah subhanahu wa taala wi e suratu nisa wasulhu khair moƴƴitinde ko hunde moƴƴere ɗum noon wadde bandiraɓe julɓe ƴettama e Suhayle ene ƴette bamum e Abi Hurayrata radiallahu anhu o wine laaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi tuftahu abwabu ljannati yawma al usnain wal khamis fa yugfaru li kulli muslimin la yushrik billahi shay'a illa rajulun kanat baynahu wa bayna akhihi shahna ويقال انظروا هذين حتى يصطلها انظروا هذين حتى يصطلها رواه مسلم نلاد صلى الله عليه واله وسلم وبي ان ادت دمد الجنه نلاوما التنا نلاوما الخمس سو ده ادتاما ها
hafrane bakkaruuji kala maccuɗo Allah jebbilaniɗo Allah mbo rendidinani Allah yahay hunde. Ɗum firti so neɗɗo ko mushrik ko dendino Allah, Allah yafotakon bakkaruuji makko. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Nelaɗo wi alhamisa altine damude aljanna udditte. Yaafe kala maccuɗo mo rendidinani Allah yahay hunde, mo waddani Allah e Allahdu, mo waddani Allah e piɓol, mo waddani Allah e galagel, mo waddani Allah e tagaɗo, oɗo yaafe. Heddoro hen tan illa rajulun, so wona gorko, kanat laatino baynahu hakkunde muɗum wa bayna akhihi shahana, hakkunde makko e musidɗo makko hare nan ɗon gañgu nan ɗon tikkodiral nan ɗon kamɓe ɓe jafetake. Nelaaɗi fo yuqalu wiya unzuru hadaini, malaikaji wiya ɗacceɓe ɗo ɗonene, ƴeweɓe tan ɗaccon ɓe hatta yasaliha, ha ɓe mbawrita ha ɓe moƴƴodira. Unzuru hadaini hatta yasaliha, firtiko so tawi ɓe mbawritani ɓe jafetake, so ɓe mbawritani ɓe jafetake. Ɗum noon wadde etoɗen ko wiyete ko ennene istade nadde e korka ka bi musalahatil jami wa nisyanil khusumat, mbawritani fof taw en jejjittu kadi ko gandandare ma ɗum ɗo woni khusumat, woni dukoji gonnoɗi hakkunde meɗen, tikkudiral gonnogal hakkunde meɗen gitten ha laaɓ. Yettama e Abi Salih walla ibnu Abi Salih, o wi o nani Aba Hurairata radiallahu anhu ɓamti hadise o, wi ko marfou ila nabi sallallahu alayhi wa sallam, o wi wonde tu'radu al a'malu fi kulli isnaini wa khamis fa yaghfiru llah fi dhalika al yawmaini li kulli imri'in la yushrik billahi shay'a illa imra'an kanat baynahu wa bayna akhihi shahna fa yuqalu utruku hadaini hatta yasaliha. Hadis garɗo e sahih Muslim. O wi kanko ibnu abi salih o nani Aba Hurairata ne haala hadis ɓamti ɗum, wi ko marfu ila nabi sallallahu alayhi wa sallam, wonde tu'radu ma arde ala amalu golleji fi kulli isnaini kala altine, wa khamis e kala alkhamis, fa yaghfiru allah subhanahu wa ta'ala yafo fi dhalika alyawmaini e ɗin ma ñalawmaji ɗi, li kulli imrin kala neɗɗanke, la yushrik billahi o rende dinani Allah e hunde. Yo Allah faaban, yo Allah dandu en e shirk, kala mbode ala shirk ma Allah yaafoma. O illa imra'an, so wona neɗɗo kanat laatino baynahu hakkunde makko wa bayna akhihi hakkunde musidɗo makko shahana, gañgu koɓe dugduɓe koɓe tikkodirɓe, fo yugalu wiye utruku hadaini hatta yasaliha, ɗacce ɓeeɗo ɗiɗi ha mbawrit nde puɗɗo hankkadi haala mumen haale. Wadde fal yahris kullu insanin nasiha li nafsihi ala musalahati aljamii wa nisyani alkhusumat hatta idha dakhalna madrasati siyam nakunu fiha min ahli rahmati wal maghfira wa tuftahu lana abwabul jannati wa tuqbalu amaluna biidhnillahi tabaraka wa ta'ala. Bandiraɓe julɓe, wadde yo rerɗu kala bani adama, kala neɗɗanke yo rerɗu, neɗɗanke fof yo rerɗu, kala neɗɗanke laaɓano hoore muɗum reedu yo reerɗu e wawrtitirde e musidɓe muɗum fof, walla wawrtitde e dendagal julɓe fof, yejjidde musibbaji, yejjidde dukoji, yejjude gañguji, yejjidde dukoji gonnoɗi hakkunde ma e mumen. Ɓaade sa naati e lewru korka ndu, matema Allah walloma jeeɗa e yimɓe yurmede Allah, yimɓe kafragal uddete damude aljanna, Allah jaɓe golleji meɗen bi idnillah. Bandiraɓe julɓe, ɗum waɗi ƴetta e Zubayr ibnu al-Awam radiallahu anhu, woyne laaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wi dabba ileykum daawul umam qablakum alhasadu walbagdau walbagdau hiya alhaaliqa la aqulu tahliqu ash-sha'ra walakin tahliqu ad-din walladhi nafsi biyadihi aw walladhi nafsu muhammadin biyadihi la tadkhulu al-jannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabu awala unabbi'ukum bima yuthabbitu dhalika lakum wa fi riwaya afala unabbi'ukum bi shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afsu as-salama bainakum.
bandiraɓe julɓe jettama e hadis oɗo ene mbiɗen hadis Zubayr ibnu al-Awwam woni laaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wi dabba ilaykum dawlumam qablukum, mana ruɓi fewde e moɗon ñabbuji leƴƴi adinoɓe moɗon. Holko wonno ñabbuji leƴƴi gadinoɗi moɗon? Ne laaɗo wi alhasadu, haasidagal. ƴeewe bandiraɓe julɓe hannde, haasidagal no wayi heewde e rendo meɗen, wal bagda e tikkere, wal iyadu billah. Ne laaɗo wi ko ñabbuji bonɗi, ñabbuji leƴƴi gadinoɗe meɗen, wal bagda e tikkodiral, ko ñabbuji bonɗi kanji ngoni ñabbuji gadinoɗi men. Ne laaɗo wi hal haaliga, on ñaw woni pembowo. Ne laaɗo wi la aqulu wiyani tahliqu saara mo femba lebre, walakin ko woni tahliqu diina, o femba diine ma ha laaɓa. Haydara o ɗaccata ɗon, haydara heddartaki sa wonde ɗiɗo ñabbuji, wal iyadu billah. Ne laaɗo watti hen sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, o wi walladhi nafsi bi yadihi, mi wondiri on bo fittandam woni e junngo muɗum. Aw alladhi nafsu muhammadin bi yadihi, walla on bo fittandu muhammad woni e junngo muɗum. Faami koye onon julɓe, la tadkhulu aljannata, on naata aljanna. Hatta tu'minu, so wona on gonɗini Allah, mbaɗon Allah woni dewreɗo mon, mbaɗon nelaɗo woni ñemtinorgal mon. Nelaɗo wala tu'minu, on gonɗinta Allah. Iman on dañata ɗum ha holde, nelaɗo hatta tahabu, ha jiɗodiron. O wi awala unabbi'ukum, mare mi habrata on bima yuthabbitu dhalika lakum, mare mi habrata on ko ina tabitina ɗum ɗo wonande mon. E riwaya awala unabbi'ukum, mare mi habrata on bi shay'in, hunde idha fa'altumuhu, son golli ɗum tahababtum, tan jiɗodiron. Allah itta gañgu hakkunde moɗon, Allah itta tekkire hakkunde moɗon, Allah itta yani haasidagal hakkunde moɗon. Nelaɗo wi afala unabbi'ukum, mare mi habratamon bi shay'in, hunde idha fa'altumuhu, son golli ɗum tan tahababtum, jiɗodiron. Nelaɗo wi afsu salama baynakum, cakte salminago hakkunde moɗon. Sakri salminago wonne jiɗa ɗum fo mbiya assalamu aleykum wa rahmatullah, a wonde muɗum aɗa yaha mbiya assalamu aleykum wa rahmatullah. Onon gonduno lekki ni woni hakkunde moɗon, mbiya assalamu aleykum wa rahmatullah, ni woni ko nelaɗo wi afsu salama baynakum. Taw wona ilqa'u salam, werlade salminago e satude salminago jiidani. Ifsa'u woni taw ko ka baɗowo tan, a ari assalamu aleykum, a haalde jomum aɗa yaha mbiya assalamu aleykum, a yeehi hay sinno oto rewi hakkunde moɗon mbiya assalamu aleykum, a arti a naati e suuɗa tawi ɗum ɗo mbiya assalamu aleykum, a yalti are galle mbiya assalamu aleykum. Ɗum woni ifsa'u salam, afsu salama baynakum, cakte salminago hakkunde moɗon. Bandiraɓe julɓe, ganden ko wiyete ko hurmatul hijri, neɗɗo o woppa musidɗo muɗum juulo, o fera ɗum, o haaldata e muɗum, ɗum ɗo ko hunde nde gandandare ma nde moƴƴani, hunde nde moƴƴani. Ɗum waɗi hadis Abu Ayyub al Ansari radiyallahu anhu, woy nelaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wi la yahillu li muslimin an yahjura akhahu fawqa salasati layalin, fawqa salasati layalin, yaltaqiyani fa yu'ridu hada wa yu'ridu hada, riwaya fa yasuddu hada wa yasuddu hada wa khayruhuma alladhi yabda'u bis salam. Nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, hadis gaɗo sahi Muslim, hadis Abu Ayyub al Ansari, woy daganake wonande julɗo nde o ferata musidɗo makko julɗo, fodde balɗe tati tawa haaldani e muɗum, ayde fodde jammaji tati tawa haaldani e muɗum. Woyiɓe kawra oɗo oɗo ɗurno oɗo, keddiɗo kadi ɗurno goɗɗo, holla ɗum caggal. E riwaya goto fo fala oɗo, walla goɗɗo fala oɗo. Nelaɗo noon wi wa khayruhuma, ɓurɗo moƴƴude e julɓe ɗiɗo, ɓe husuma, duka ari hakkunde mumen, tikkodiral ari hakkunde mumen, ɓurɗo e maɓɓe moƴƴude ko goppuɗo tikkere nde ari salmini goɗɗo. Woni wa khayruhuma, ɓurɗo moƴƴude maɓɓe ko alladhi on yabda'u bis salam, puɗɗiɗo ko wiyete ko salminago ari salmini. Bandiraɓe julɓe, hatta ko wiyete ko hijra, aɗa wawi ko wiyete ko hijra hikma gonɗo hen ko balɗe tati, gaha mbawa ñifde jeygol tikkere ma tan,
nyifa ko jinnoda wadde ko dum do woni hijra wada wardi balde tati bandiraabe julbe dum wadi tinnoden e ko beeden ko bi musalahatil jami' wa nisyanil khusumat ndento den woddo nderde gorfo woppa musiddo modum balde ko buri tati ala ko hali lewru ala ko hali lebbi ala ko hali hitande dum wadi nilaada sallallahu alaihi wa alihi wa sallam o bi hadis gardo sahihul jami shaykhul albani sallatin dum man hajara akhahu sanatan fa wakasafki damihi kalambo woppi musiddo modum juuldo o feri dum fadde hitande o haldane mudum way kono rufi jijam mudum wal iyad billah musibbe julbe hettorobe yewtere adwaul bayan e yewtere al wasaya nabawiya e dendangal dente islam de gonduden paamen de dum do woni hadiyun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam dum do woni peewal nelaado liman arada an yahtadi bihi on jiddo feewde e peewal nelaado peewal nelaado inani wa khairal hadiyu hadiyu muhammad sallallahu alaihi wasallam buri mojjire peewal ko peewal nelaado muhammad sallallahu alaihi wasallam bandiraabe tobbere meden tarbiire woni al isti'dad li madrasati siyam bi silatil arham hebraade ngal do dudal mangal korka no natirden hene natiren hen kadi jokkere endam en jofinoma hen nane ndudo lewru wadde hen mojjere no way heewde no neddo o fulilante dum sowane dum teentino mbiden eden gone hitande waande ni musibbe heewbe ene gone tampere taw haambiya kanyumen de hay defde hirande walla bottari ni sattira e mumen an bo Allah wadi ceborda o jeccitoda dumen ngitta e ko jogida jaltina noda asakal yo yaltin asakal hay simno hirande de timmani andube bi on waya yaltinde o totta julbe be naftoro daccu bo may hirande wonde jogorde aroyde on bo yaltina dum askal baade Allah ne rokkimbo o totta dum jiyaabe Allah be mbaawo naftraade dum dum do ko hunde mojjere dum non wadde natiren e korka ka kadi bi silatil arham jokkude ko wite ko endam falyahzar kullu minna an yadkhula madrasata siyam wa yajtahid fiha bi siyam wal qiyam huwa qati'un lirrahim fayakunu qad at'aba nafsahu ala ghayri fa'ida wa qad yadkhulu fi hadis abi hurairah radiyallahu anhu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رب صائم ليس له من صيامه الا الجوع ورب قائم ليس له من قيامه الا السحر تينود نارن اندودو ليورو نو ناتردن هن جوكن هن اندام مبلن هن مبلوندرن هن بندرا ميدن جولد نجورمودن هن نن مرحما الله يرمو من نلادو يرحم من في الارض يرحمكم من في السماء wadde kala goto meden yo reerdunde natta e kaado korka wo tinno hen e horde e daraade kono yo rento kadi naade kaado korka o tinno hen ne horde daraade taw ko tajoo en dam wal iyadu billah taje en dam en jofinoma hen nane ko hunde bonde Allah yemiri en wi'en kul hen Allah alladhi tasaaluna bihi wal arham nabi sallallahu alaihi wasallam wi الرحم علقتهم بالعرس تقول من وصلني وصله الله ومن قطعني قطعه الله كلام تاج اندام الله تاجما كلا جوكو اندام الله جوكما ود سا وديني ان تاوكا جوغيدو غال دون تاجندرال غا اندام واي كنا تندني هوره اتامبني هوره ما حيسنا هوري اجوليا دريم واي كنا تامبني هوره ما تاو وانداني فايده ني واويني نا هاي حديث ني الله صلى الله عليه وسلم بينو heewi kordo taw ala e korka mudum so wona heege heewi dariido taw ala e daragol mudum so wona hinkejinaade bandiraabe julbe abi hurayra radiyallahu anhu o wi wonani ne laado muhammad sallallahu alaihi wasallam wi inna a'mala bani adam tu'radu kullu 50 laylatal jum'a kullu khamisin laylatal jum'a fala yuqbalu amalu qati'ir rahim sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hadith gardo khabarum imam ahmad shaykhul albani rahimahullah sallallahu alaihi wa sallam bi sahih targhib wa tarhib
hadis batul ujunnaaji didi e temedde joyi e capantati e jeetati wonde nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi inna amala bani adama ayno golleji bani adama tu'radu ɗi ngarne kulla khamisin kala alhamis leylatal jum'ati woni jamma aljuma fala yuqbalu allah jaɓata amalu qati rahimin gollal kala taƴo endam ko jiɗɗa fo mbaɗa sa yiɗi koora sa yiɗi daroɗa sa yiɗi cakkoɗa sa yiɗi dokkira sa yiɗi mbaɗa ma dama ka taƴowo enɗam allah jaɓata gollal maɗa wal iyadu billah inna amala bani adam tu'radu kulla khamisin leylatal juma fala yuqbalu amalu qati rahim ey anna amalahu la sawaba fihi wa in kana sahihan liannahu la tulazim baina sihati wa adami alqabul falfardu yasqudu wazimmatu tabra'u bi amalin wa hadha wa'idun sadidun yufidu anna qat'aha kabira bandiraɓe julɓe en ji oɗo hadis mo nelaɗo wi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wonde golle bani adama nen ngarde ñalawma alkhamis woni jamma aljuma allah subhanahu wa ta'ala jaɓata hen gollal kala taƴowo enɗam hay sinno noon o waɗi ko yamire ka allah jaɓata gollal taƴowo enɗam ɗum ɗo ko sappore mawde nde naftana en wonde taƴje enɗam ko hunde ko bakkat mo gandan ɗaare ma ko mawɗo kala juulɗo ina foti rentade hen enene te ari bandiraɓe julɓe hadis anas radiallahu anhu nelaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o wi man ahabba an yubsada lahu fi rizqihi wa yunsaa lahu fi atharihi falyasil rahimahu hadis garɗo sahih albukhari e sahih muslim nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi man ahabba kala mbo yiɗi an yubsada lahu nde wertante fi rizqihi arzuqa makko wa yunsaa lahu bimana yuakhar o nemnane fi atharihi e batte makko mana lajal makko falyasir rahimahu yo jokku enɗam makko allahu akbar bandiraɓe julɓe tinnoɗen e enɗam goppenno mbaɗen ni hay goto wondaka ɓe jiidi hay goto wondaka jinnaɓe jiiɗuɓe jinnaɓe muɗum foti ko worɓe foti ko rewɓe bandiraɓe julɓe jokken enɗam meɗen kala mo jokkani enɗam allah subhanahu wa ta'ala taƴat ɗum wal iyadu billah yo allah dandu en dandana en en gari ha en jettima ɗo mataw ko ɗo darotoɗen ha lawol gongol inchallah waktu meɗen timmi ko moƴƴi hen koye jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ko manki hen koye men cheytan eɗen ñaago yo allah yaafa en yaafa dendagal bandiraɓe julɓe en calmini foof en jurima foof en ñaganima foof allahu subhanahu wa ta'ala moƴƴere nde allah waɗanta men korka jaɓaka allah waɗana men darde jaɓade allah waɗana men sadak jaɓaɗo allah kadi sellina ñawɓe ɓe kadi selluɓeɓe kadi yo allah ɓeydu cellal mumen oɗo waba e oɗo bala e oɗo hala yo allahu subhanahu wa ta'ala ittan men ɗum ya rabbal alamin yo allah kadi ɓamtanen ɗeɗo lefte ya rabbal alamin yo allah ɓamta ɗum e dendagal leyɗele julɓe kala ɗo mbawi wonde yo allah ittan ɗumen oɗo waba e oɗo bala ya rabbal alamin en calmini foof en jurima foof en jafnima foof en jafima foof en ñaguima foof yo yaafo men yo allah rendiɗen men enen fo yarlo en yaafo en ya rabbal alamin jomiraɗo yo yaafo men yo muñan men kanko woni jurmotoɗo kanko woni jafotoɗo yo yurmo men o yaafo men yo ɓamtan men oɗo bala ya rabbal alamin wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته